hono saare mon nde wuli wut. hoɗo deftere ma am nde dow taabal. hoɗum bo watta mbo yeeya mburu. honde ɓe gartata cuuɗi ɓe gartat janngo. hombo woni yaaye ma jiɓe woni yaayam. hombo woni nder suudu mama am debbo. leydi honde immorɗa Gambia immormi. ko taki aɗo janga Pulaar sabu ko he saare fulɓe hotmi.